jodi ka nder hudo do min tigi min jaari ijja do min jaari mo mi mo ya tawino yurum mi andita ijja to hande na nene na babu be wi'ata be himo holori wonay lonto nene makko ayi ben ka woni don woni ko mama ambiance ka neddo inniti ambiance wo haray on don bibbe makko no wawi wonde boîte ma night club ko dum ko be woni wadde ko jali kan na ka woditi ka nene makko do dum yini yen fewjodu kadi mi yewtoma mi ndara on solution le plus vite possible dion ko anda quoi. Ok. No hay marche parce que angi jet fehondo fayda ko ka goto mardo. Ah c'est possible parce que dion ko mo mari hakkil. Donc o devoir ta secret. De wa mo no dude andinamo. Ah wada na mo condition kadi do joni bay Allah wadi binta ko no gerirta mi nodda lamarana andi lamarana robbe be wawa faamondirde hen on va voir ce qu'il faut fial parce que si mi inni mami mi do welti hay mi fanani c'est pas grave to la ngapseti quoi da way warude non kadi aray do ko min ko donc non mi faalete quoi lano yo sikku peut-être ki bayde wallindirde ko non min déjà lan suti ko wonda wadde o en fewjude woni sa anoddi la lande kala toujours ko fi en fewjude sina no wada eno tu da andi piji bo en nelandu da fala wadde min way wadu goddi min nanota wadu sa wadi ko ni yalde ta den famondi n'est-ce pas mais do min tigi mi analyse mi calcule mi tayi no duwa quoi parce que jonko mo wonde souci fi mo non si mi sa mi ditike ay kadi da andi kankadi mo marsi ga un problème déjà donc mo woni victime c'est pas grave ara yo on fait ça c'est pas grave c'est pas grave non mi ditike go kadi yaw ta goddo tawden do yaw few diga kala de do seeda Milo ja. Nan do jangu fa mi ta do jodi do. On la kay na no. Ko fi on do won. No. Ala fo lando da mi do landi. Moti. Mi mbuzi goddo o ko tala mboti talando lan fus. Ko fo. Onon ko okoro kortum jama lu tay okor go lontu mono. No, on jama lu tay go okor. Ni ko mi wowi ba jo angon no foti no lapa. Mimi anda di hore am kele rawe makko ko fo okore na mbodi sina an dona defe ngari makinyam o yimi mi anga telephone buto mi dogi defe ngari makinyam an tampi ne anga tore butti ni be ala wadde rafa fiu an tampi aja tore butti ko fi bi do mo ko min ya wonu wadi mo do wandi biento kenga ga makko ngalan nay won est-ce que on fami onon taw ko on do wande ngi taw ko ngesirabe est-ce que on fami do gente wala ko non wala ko de ko yeto mo min lang andi mo adure ko ni ka der suru ton ko ngor ko mo woni adure ka der suru ton ko mi fala yo accu addu ko ton yewto mo kadi yo accu addu ko non ngor ko ton ko dum fo wadi lan do porokoso nani yewtere ma kere yewtaaki ndari yewtere ma kere yewtaaki ndari yewtere ma hakkude ma e Allah goroje do adduno da fi makko onno gawo goroje do addi to mi landi ma taw ko ma ko mi landade taw wandi ko mi fala ka tay da wor ko feddi ko wonen ko fewndi ko no ngandi na du woniri ka fianda wonen ko fewndi ko dewgal woni hakkude mo ko woni ko antra na buri dewgal no buri dewgal yewtete hara yeggitali ko mi ma yewtude ko mi andani hoore am jalika ko min jembini mo anani ni ka wonda do 5 francs amara ko hebi o juude am o jonna ma ono da ko jokkudo ono joni non awa on do no fala mu jombude dewgal sunna farilla o ara do nyande o daga fure didude woni bimbi ala nyalo ala kikede ala minni o yahay o jodo to ton o wona to ha nyande si
kengu makko gollam mi fiu mi jombana mo si tay ijlannaali to de min mi itta woni kengo mi jombana mo gorko no mari buudi ha maaji itto kengo yon okkitiro si Allah gorko jomba kengo si Allah na kango na kun kengo jode si wiwi si wiwi dane iwa pew mi wada bode ma duma robu makko of mariation ko fowno ko dum don o batta mele me yeeru to robu ni yedda so dam robu ko mi yeeyi mi soday robu ko ba gorko no mari buudi mi soday goddo ko o watto hondo wandu no don lanni non mi do andi hande kadi o wattota ko dareji mi jabata hande kadi o kengu mi do andi gorko bandi jonno nyado mi do yalta mo yalta fiya mo bantola mo piyama mi wada fiji ɗum noon ɗo fof ɗa andani hoore ma ko mbelu ayi mo gonga wariɗa ari hey kan ngani problème di mondi ko ilo do be wetana joni no an bonki maki no ɓuri hunde ɗa andani hoore ma bonki men kayta ko warɗa ko gal mi haalanay ɗum ɗo aduna fof ko an wari bon mi haalanay fof mi haalanay fof bonki maki no ɓuri no pottano a selay bobamo ma sela bobamo ma sela baba ma ɗum mi haalanay police o mi selata on ɗo mi selatamo hande mi selatamo janggo mi selatamo no jale mi selatamo no wulle min ka ɗo mi yewta ndo ala wota donc andi pasara ɗon immini la mission worgo to ka ɗum tiita donc andi no immini la yoɓi wonɗima ɓe fiilu goɗɗo so fejiri la simi wownani jama fo simi wirtali on min kadi allah jom jowinima tawi haalu ɗum fiyaɗaale mi wirtete min kadi jewne mi wirtete min kadi wirti ko ammani kasa deux c'est bon a wari wiɗa ɗo yahaalu fiyon ɗo mi haalnama ɗum Nane bino ngara mi apike malo ha miru. Ela nge gole sela kuni wali. Ko mani no ngiri no foto. Merci. Okay. Ano mo ka ko gole. Na wai. Ini no da foto de Ne. Me foto no ara mo di malo mo. Sino firu. Mai no. Firu no. Taka. Ko mo no ma ko eskiar na manu bandu no ara bi kanji. On susi kuma hundu no nyanno nyerme fatti Allah warno nini na weltani Allah wala nini do da foti na bala nini ka nemdi merci ka wala ani kon mi no tir ma sheri hala ya wala dundo simini ma ani hala bai na mi fen billahi ara ani nina ara mi fen ni makan afam fi nusu do idan di biran ni me don koti fan bi fu changer entre mes sabu su mo dia nguru no be ala ko be cetaje muddu kay di giri mi jonna mem no me yeyira mi wadi dum kala ko be indi la mi wadi ha mi ketini kay di giri mi jonni biro fan hare ko mi fala ko ya walla mi yeyira nusu do mi janna ma kay di afan walla la mi yeyira sida andi sabi relationi be marube boss be are ko patroni are ko inna no kadi boss are na fo boss afan walla la no mi yeyira ben ndara no mi yeyira ndusu parce que ni na ngandi nena be la ban hal na ko ni na ngandi nena no jam faade fi ndusu do modi fi ndusu do modi an do mi le na wayru do ko be walla no me yeyira sundu afami si mi okkorebe baba inna lang jali kan joni senden dum no fona blue hono ne nan tigi be jam faade la kono be anda non ko tiaga woni nene bande be kintini lam bande ya gangal fo kasi joni problem bala no mi hebi wopsi Allah jabi batun ha ni lam fimu si Allah jabi min kay mi fotimi no mi yiri wo mi han andinde sen minam joni mi nan ay sama kay andinde sen walla ndum do resis kasi problem parce que ne non be video ko be pan mi bande uri ambe andi fayde boni mi be maya andi be maya e jang palla andi palla dum do hore on ne nan se ketaaji nasi ko to mi woni na
e mi ala to ko tawi ɗum subhanallah si an ko ɗum ɗo waddaten acci kam mi waɗa faale an na ɗum biroma tertoɓe ɗo joni ɓa tun a hannilan o programme ɗo si allah jaɓi min kay mi waɗe recherche fimo ha mi da yeeyo soodo ɗum ma mi yiɗe démarcher ɓe mi ala démarcher mi yiɗi an ɗo bi min kay na andi ɗo woɓɓe si allah jaɓi ɓen ɗon na hooli mi handeɓe fimo nan si allah jaɓi mi fodima ɗum ɗo ka ɗo mi dani a defani hande mi defaɗi wena ɗo wite par ce que mi gayɗi woppude ɗo ni tun mi ari ɗo ñamani ay ɗo tun Nama welde on to ndaya do yawde de ga jogo mi de ngalno do mo reyla ndar so gayni defu ani mi nima ta jildu ka wiye to ndar go tan so do mo reyla sina na welde ay seeɗa no ni da yawde golle na yaade golle mi koni ande mi yaha ande na koyti mi tanti numéro ma fe yaade téléphone a on boni mi nyamma ko moy jam ina wari yaade kamen de wadi wayde dal ko yalo billahi ni kon tonda andi ko mi woni do e jollan ko tanti do kono moy janka parce que mi wari yaade to moƴƴi noni non téléphone am boni mais mi goto min ala on ni da majji fewni ni wallahi ko to dabba zabe ko bouton bon non kun jogo dani ni na ko dum mi watta sene na fal ni jesu kadi ko fi o problème fitino mino dine na min la fala mi yidu de nyande fami mi fottuno e o sagata felludo la miri mo gite ande yital sagata felludo la mo miri mo gite ande yital ele to man e balde do ko mi yata sodugol duma dom mi fo mi hawrondire makko hay ko mi miija mi yewti do ngaaw pondo pandani men da ko no suudori lando ɗum ɗon noon feƴƴi mi noddiney nan mi ɓe ngaɓe fotti lan expliquande ɓe fii ɗum mi sagata felludolan o e darade ɓe wiyalan kamɓe ko mbeelu mi fottimo ko mbeelu fotti ɗo kamɓe ko mbeelu mi fottemo min yurodirɗo ga siminni sina mbeelu ko fiyonnugo suudantono nenan kamɓe ɓe naati ɓe seli ɗum ɗon fof komi yalniɓe kon fof ɓe naati e 6 heji goo wo kamɓe safe mi tafe wo kamɓe mi iwari komi woni toon miɗo addori coñci ni kamɓe mi tankaki min nene na ɗum min mi yalani o komi yalani on ko mi sagata feltola waɗe feere ɓe Allah waɗi mi yiɗimo guite hande ni wo kamɓe on maayi ani kono mi nena wo o maayi few acci hakke mi lando ma ɗo an mayɗo no arta mayɗo hakkatade min noon komi haalante a faami terto fiiɗum ɗum lannino wadde feƴƴi sa nani wota haali to fiiɗum ayon ɗo ɗiɗo e tato nanire ɗum lamrana habbu mi yalane on ɗon naagiɗo anno hakkude ñi Allah on ɗon naagiɗo anno goɗɗo yetti kural fewtini e ma o warima waro ñandoɓe feere ma watte ɓuuri ɗum ñandoɓe feere ma bien sûr o watte ɓuuri ɗum ko ɗum noon waɗi innu ni simi haalanma ya terto affaire ɗum ɗo o few a faami ka sa nani ta ɗiɗo e tato nanire ɗum min ko ɗum ɗon mi wawi komi lamarana min gila ɗum waɗi mi yiraari on gite anden ɗiɗi ko nden ñanden go'o mi yimo bien sûr mi faytari mo mi laandi no metti a faami ka mais komi haalante fi on probléme terto fi ɗum ɗon taw nan sa nani ɗum ɗo wela tertagol lamarana accu ɗum fi Allah min kala so yewti naadi ngala milan andi bien sûr a faami ka mi laandi no metti mais komi jeejatama ɓatunga fewti a haalnila terto fi kan ha sa nani fi Allah mi jeejima terto fi kan haala sertoɗa fi o jindugo ñaloma few mi haalninoma ɗum yiɗani a faami ka heƴa ko suudu anani nandigo a faalaka nande ko muma kon haalande anni mi yeddata voilà joni waɗi ko mima ko terto fi kan haalata min tinka sakko ɗiɗo e tato nanira anani nani la joni mi nani joni ara o nomi ɗumannori wo mi yahay kamon to si Allah jaɓi mi dartata min kala de ko jiwgo lega min kala jawdi tumbare fi merci nan galanima
Patung ajawi kem. Zipon ko ya adu hado. Ko do no no ira mai ira ren fanto no ari an ko do Sisa wa mi ko ka min kamion no jiwo in fanto si mi adi fanto. Hare ko ka. ni si mi wadi no na tigiri Gorgo no fala ma na ya morto faida. Dico mi porto con un do con botti no si no si botti che bulini andiamo Iran Ya. Joni no. Ba jabari ndo sapa. Joni no ko no de watto. Fi mariasi. Nene dum dom min e gore bambe men ki pay dum no ko ton anu dum no fi Wadi to hore ma. Ele acci hakke fi ande wota na bi. Na mi hebu mane. Milan de masita ina mi hebu ma. No ko non tigiri e mila ida hande dum na dare to. Ida mawle na paw. Non tigiri e mila. E kwa. Asutila. Ida sutila. Maria Simao komin jogotombo. Ko ene yada tan soda piji di fop. Komin anani komin di jena isapo komi wadata. Gore mama si padike do si gore be mama padike. Komi watta be ko ma ko mi watta ma ko ayegita nyandi bayda. Komi serata. Fi tantu fi rob mariasi fi tonji fi gato ko saete komi serata fop. Hawane le ngol binya la ngore mo hande kadi. We ma fi padike si gore ma be padike ko mi watta be ko ma ko mi watta ma ko ayegita nyande bayda. Komi serata fi tantu fi rob mariasi fi tonji fi gato ko saete komi serata fop. Hawane le ngol binya la ngore mo hande kadi. We ma fi padike si gore ma be padike mi tay fitanu ma be. Lanni Nene gonga no welam. Jonno taw ni San Francisco di an jonno bu ber ko wali to. Ko wali konno ya bende tero be ko budi do ko wali tero. Biya dade dum no me budi gore akde. Budi gore ge mo mi ganne gore ya. Itte dum no go program. Subhana. kwa lanande ko mi woni jawtude ma ka anana nene mi nani do mi jaba hudu ko da bosi woni to ni alla mi nani ko nene mi jaba ko da bosi woni ka hundu ko mi nani ko akke mi nan ko da bosi belo respect entre nene bi do na jonni yondo kono buudi din modi an ko jonnata lan ko mi jono gore be am ben ko men mi nodda joni modi ma mi nodda mo gato mi hala no gore be am ben mo din mi ko be mo din dat ni hakkude nyana a jonna la mbudi gore be am men jonna mbudi nene mi jonnata si mi noddi modi ma mi do ay firtude de kalde o ga mina mi o faala kama me ya no me taw no men ko jamu me ma don de o ganna abe do nguma nene si jala nene jala to o be nene mo maye law o be tan babe mo maye law hatta be jombe na no fi ono do nguri minno lato ta ko nene ko hala ji hakkude nyalo no bu ma ni hala ne modi ma yo firtu jaka dun so hidala ko mi haali ko sero e mane ine na fede sin bay tun yong andi ono no jogi gokku bay tun yong andi mo jogi mbu kono nen o de may do na goy goto o do buudi ni ko mi nyamata di e pi mi loto di kan si mi gani lotorade après mi adana yo ne mi nyama di hanga yani radi wadia o do e may do na go o do si nyama e en ko on sukuro ko wanno don lanko on sukuro o yegiti ko wanno don lanko ami mi yegitale no wani lawas ko joni do ido ko mi nyama kono non nan de buudi gore jo mo buudi ko akke fi alla nan
Mari, arga. Mi ala imono lavarana gadirno ngo. Dirno lavarana. Hey, arga kela mani. Arga minima. Ari. Ijatu aru. Ko min kainamma. Ko kela mani. Kaina ngamma ino. O ma yan. Na kaina ngani. Ari. Ari. Ijatu ko min. Hey, o ma yan. Wati pade ma de waktu. Wati pade ma. Lavarana ko mema. Wati pade ma. Kitang. Allah. Ijatu awulaila. Ma so mayo no mimi batto to ayina batto maido. Kitang maino. Maido artata simi mai mi wontano do. Wati pade Maya ari. Tamema fialla. Ijatu sa afala imbe tawando misma misuto. Ko min ni kaina ngam. Kanko inni yomi adde fiino yiidi faami ka wattu pade ma de o ma yaani wati tano pinde ya ijatu fi alla wattu pade ma de wati alla jodi mo pade ma no hawre ari yo neskisa ijatu ko woni feddude do fo ko mi wadi ko min inni ko min orchestre dum no fop ko min immini mayde ande ni mai ko mi wadiri non kadi ko fi humpitagol fiji do mido andi felludo ma on nyande wo nyande kawoni mido andi on don fo ko honto wawete men mais ko fi stress gol ma woni mi faalaka mido sutida itti mido sutida sonjida miji ijatu ko min mema maydo artata siko maydo no ma ko fure ni no addata ma ko memo fusu wada goddo si mayi ko balde tat ha o nyoli fusu wada Simi fami amayali fusu wada lan amayali de fusu wada lan ijatu mido selli wuri Abola, tu m'as volé. Ijatu. Fusu wadala. Kaina mayari. Fusu wadala nje. Kaina. Simi anduno wa andinado. Kami inu do mi do fala ma kwa mi jomba. A jombinila njajama. Jajama ko wadi lanko fu ijatu. C'est bon. Jara wulugo. C'est bon. Sanangali wulu. C'est bon. C'est bon, c'est bon. Sanangulu ko Kirni. Lamara. Fala. La yetta na mo yito. Jembo. Yaho ya kamo. Me yoto. Kanu dimi be ngore. Andi ko suudi do ni ka godda taw en do ko darde do mo. Kena mayari. Suada Allah nan. Ko yayi an anda nduuri. C'est bon ngachirni. Kuno fangu fi Allah. Joni. Jon me de ha. Engal dinani. Armay. Yaye ijatu. Ijatu yaye. Fangu. Ko ayi da mu do fop. Fangu inni yemi na tama. Kaina ngamayari nandi dunno. Ngabo. Nundo fo ba kiki dene ya de no futa yetu. Sudi mina mabaya. Atini. Hamza. Wai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Sidaija. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Unufeni. Da munyi dikeji.
yawde boy wari o yide wallahi andi joni programme ɗi nga juulirde fof joni ko mi accira bobon yo gonga oyo yiɗa jam yettude Allah boy na o lamin laaɓiti ɗo voyage o miɗo ɗo wallahi yega sare oyo jaka noon oya gore jam mayinteɗo Amadou Doumbouya e ko feƴƴinino o feƴƴinino tagaɗo no yurmi konon konon ay makaron seeɗata ƴewal jolda ko noon ko noon tagaɗo ko an seeɗa wallahi ɓenne tun ko anna yurmi ko nanna yurmi ko tagaɗo yurmi wallahi Allah fewne yaafo allahumma amin wattemo e yaafade amin de amin nani ara mbiɗen ko jolirde toon lala aɗa no koye wadde wotta yowgol to mi wari hiwgol ma bobo me yaay andi ɗa wakkili ha andi nde julirde sere ka darnanoɓe ɗo binde amen ɗo ara langami yaade ha dow to ko ɗum woni hiyoɗo mi juula ɗo kisa awa bobango nani hewti inchallah jaɓ inchallah yarama nani oyyo no yurmi ha